اللهم اجعل بلدنا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد ببلادنا بسوء فرد كيده إليه واجعل تدبيره تدميرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Derɗiraaɓe, a tawan wakkatiyel ngel ngonɗen jotta ɗo, juulɓe fuu ɗon ɓornotiri be dewal manngal, teddungal, kangal wiyete dewal suumaye. Suumaye ɗum dewal nder kollal ngal alaama nder alaamaaji diina meɗen. Ɗon haa nokkuure to suumaye ɗon fuu a tawan nokkuure man juulɓe ɗon her maare. E ko waɗi yimɓe cuumoto bo ngam kuuje jur. Nder ko suuminta yimɓe ngam haa Allah ceniiɗo yaafano ɓe zunubaaji maɓɓe. Nder ko suuminta yimɓe ngam haa Allah ceniiɗo ɓaŋta darjaaji maɓɓe. Nder ko suumnata yimɓe ngam haa yimɓe nasta aljanna. E kanjum wiyete haaje ko waɗi Allah ceniiɗo waɗi suumaye man. Ngam maajum Allah ceniiɗo wi, "Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ngam ella ka ɗo kanka waɗi Allah ceniiɗo waɗi suumaye man. Yo suumaye man nde latti tedduɗum banni. Ɗum dewal teddungal, ɗum dewal manngal. Dewal man woodi kuuje goɗɗe feere ɗo to pe'ani suumaye man ɗo, wonnan suumaye man. Bana dewe luttuɗe goɗɗe feere. Juulde a tawan ko wonnata juulde. Tawhiidi a tawan ko wonnata tawhiidi. Kala dewe ɗe Allah ceniiɗo farliɗini dow meɗen ɗo fuu a tawan ko warata jiiɓa dewal man, wonna ngal, nattina ngal. Yo suumaye nde cuumeteɗen jotta ɗo bo, woodi kuuje goɗɗe feere. To ɗe ukkake haa nder dewal suumaye man ɗo, ɗe mbonnan suumaye man, walla bo ɗe ustan mbarjaari suumaye man. Yo moodiɓɓe cendi ko wonnata suumaye man geɓe ɗiɗi. Woodi goɗɗum feere kam wonnan suumaye man cak non, goɗɗum feere bo ustan mbarjaari suumaye man. Nder ko wonnata suumaye man, aranum moodiɓɓe mbolwi dow man nyaamgo be yargo. To goɗɗo o nyalli o ɗon suumi, o nyaami o ɗon annini nyaamgo man, be o ɗon annini yargo man, ɗo suumaye maako man wonnake. E ko waɗi e suumaye maako man wonnake bo, nga Allah ceniiɗo o wi, "Summa atimmu siyama ilal layl." Suumaye ɗo timma haa mutki naange. Amma to a nyaami yeeso mutgo naange ɗo kam, suumaye ma man wonnake. E nastan her kiita wonnaago man kala huunde no nastiri her reedu ɓii Aadamaajo gal laawol no nastiri fuu. Foti gal kine ma nastinirɗa ndiyam walla nyaamdu, fuu ɗum wonnan suumaye man. Ngam maajum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam reentini wi to goɗɗo o ɗon sorki sorkino jur to suumaye waɗi, walla to o ɗon wusɓu wusɓino jur to suumaye waɗi, o usta ɗum. Ngam be laawol sorkinaago to ɗuuɗi nastinan ndiyam haa nder reedu maako. Ɗiɗaɓol man nder ko wonnata suumaye, na ɗum nyaamgo be yargo, amma ɗum hoocan kiita nyaamgo be yargo. Bana masalan, baatal, tufaago baatal darotoongal babal nyaamdu, walla ɓilgo baatal ke'anangal nyaamdu. Kangal bo ngal wonnan suumaye. Masalan, ɓe mbi'a wayne nyaamata, yarata, amma baatal ngal ɓe ɓilanta mo ɗo ɗon dari babal nyaamgo be yargo, he'anan mo. Yo ɗo ko o ɗo suumi, kanjum man ɗo ɗum wonnan mo suumaye. Amma to lattake baatal man he'anta nyaamgo be yargo, bana baate tufeteeɗe, baate estansilin, ɗe kam ɗe mbonnata suumaye, en tammi wolugo ɗum. E non kadi bo nder ko wonnata suumaye, jima'u bo wonnan suumaye. To ɓii Aadamaajo julɗo o ukkake dow kore maako her nyalawma suumaye, ɗum wonnan mo suumaye, bal ma kanjum kam ɗum ɗon wajibina keforgal. Keforgal man bo, walla suumaago lebbi ɗiɗi, walla rimɗingo daande, walla nyaamnugo miskini'en 60, ɗon rattabno dow maajum. E non kadi bo nder ko wonnata suumaye, jippingo mani be amdu. Ɓii Aadamaajo o waɗa o wurtina mani maako be anniya. Imma be hebbaago o wurtina mani maako, walla bo be fijirgo al'awra maako o wurtinira mani maako man, walla bo be duumnugo laargo her lattiɗum debbo jananno mani maako wurto be sababu man, kanjum man bo ɗum wonnan suumaye. Ngam maajum Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, ɓii Aadamaajo juulɗo, Allah cenɗo warjorto mo her suumaye, ko waɗi Allah cenɗo hokkata mo mbarjaari man, ngam o ɗo acca nyaamgo maako be yargo maako be suunooji maako. Amma to ɓii Aadamaajo lattake mani maako wurtake bila anniya, masalan, o ɗaani o hoyɗitake, ɗo kam ɗum wonnata mo suumaye. Walla o waɗi accident, fototiri mani maako man wurti, tappande man saati, ɗo bo ɗum wonnata mo suumaye, moodiɓɓe mbi. Kadi bo nder ko wonnata suumaye, hombitaago bo ɗum wonnan suumaye. E non ko maana hombitaago, hombitaago en anndi ɗum ƴartaago, goɗɗo o ƴarto haa ƴiiƴam jur wurto her maako. E non woodi ko nanndi be hombitaago man bo bana goɗɗo hokka goɗɗo ƴiiƴam. Masalan, o ɗon mari nyawɗo haa lopital, ɓe ciiwa ƴiiƴam ɗuɗɗam haa maako, litre walla reeta litre, ɗo bo to o ɗo suumi suumaye maako man nde yewi. Amma to lattake ƴiiƴam man ɗam ɗon hooce seeɗa ɗon ngam haa laare examen, masala o ɗon maata paɓɓooje walla pewri walla typhoïde walla ɗume, o yehi haa ɓe kooca mo ƴiiƴam, ɗo ka ɗum wonnata mo suumaye to lattake ƴiiƴam man pamaram. Amma ta o hokka goɗɗo ƴiiƴam man haa ɓe ɓilana ɗum, ɗo kam ɗum wonnan mo suumaye. E to lattake wurtaago ƴiiƴam man na be nufaye maako, masalan, O waɗi accident, ƴiƴam maako jurrufi, amma o tampay, o ɗon laara, o continue suumaye maako, ɗo kam moodiɓɓe mbi wala ayibi her maajum. Amma to lattake na accident, be anniya non o yehi o siwo ƴiƴam man, o wurtini ɗuɗɗam, ɗo kam ɗum wonnan mo suumaye. E non kal bo nder ko wonnata suumaye, loyre, loƴitaago. Goɗɗo o lowa koolel haa nder hunduko maako, haa yotto haa daande maako, ngam haa o tuuta ko o nyaami. Ngam maajum Ibnu Qudama, rahimahullahu ta'ala, o wi, moodiɓɓe fuu potti to goɗɗo o looyitake, o waɗi anniya, o looyitake ngam haa o tuuta ko woni nder reedu maako, kanjum man ɗo ɗum wonnan mo suumaye. Amma to loyre man jaali mo non, iga hanki o ɗon is-as, haa weeti ma o faamay ɓandu maako, amma o wayri non o yiɗi suumaago, suy o tuuti, ɗo kam ɗum wonnata suumaye maako to lattake loyre man jaali mo non kam. E non nder ko wonnata suumaye kat bo wurtaago ƴiƴam hayla gal jiha rewɓe, ko debbo man o wari suumtaago ɓuray minti 10 haa ɓe cettina. Ƴiƴam maako wari wurtake suumaye nde o nyalli suumaago man nde wonnake. E non woodi kuuje goɗɗe feere. Yimɓe ɗon ndaara kanje man ɗo ɗe mbonnan suumaye, amma alhaali bo moodiɓɓe piti dow maaje, kanje man ɗo ɗe mbonnata suumaye. Nder kuuje ɗe mbonnata suumaye, yimɓe ɗon ndaara ɗum wonnan suumaye, huutinirgo kungel lattingel marɓe pewri, appareil ni ɓe puufa haa nder hunduko maɓɓe, ɗo wonnata suumaye. Kangel on moodiɓɓe fuu piti dow man, goɗɗo to ɗon mari pewri, o ɗon jogi ngel, ko nder suumaye o huutiniran ngel to larura waɗi, ɗum wonnata mo suumaye. E non kat bo waɗgo oxygène haa kine muɗum, to lattake o nyawɗo, pofɗe maako ngurtatako boɗɗum. O waɗi oxygène haa kine maako, walla o do'i ɓe ngaɗi, ɓaawo ɗon ɓe itti ɗum, kanjum man bo ɗum wonnata suumaye, fanna o sottay dow hakkilo maako. E non kat bo nder ko wonnata suumaye huutinirgo urdi, walla huutinirgo dukkan haa ɓandu muɗum, kanjum bo ɗum wonnata suumaye. E non nder ko wonnata suumaye en cappiɓe dow maajum wurtaago ƴiƴam lattiɗam pamaram ngam examen walla ɗume ɗo bo wonnata suumaye ɓi Adama to lattake ɗum fe'ake. Walla bo tuƴƴam o suumi naange saati banni haa ƴiƴam wurti gal kine maako o tuƴƴi, ɗo bo suumaye maako wonnataako. Walla bo ɓe itti ñiindere maako, woodi batte ƴiƴam ɗon lutti haa nder babal man, ɗo bo ɗum wonnata suumaye maako. E non kadi bo nder ko wonnata suumaye, tufeego baate lattiiɗe anndaaɗe ɗo fuu, to naa baatal man lattake ɗum baatal daroto babal nyaamgo be yargo, baate tufeteeɗe ɗe kam fuu kanje bo ɗe mbonnata suumaye. E non nder ko wonnata suumaye weddugo be janaaba. Goɗɗo foti o wedda be janaaba, yeeso o wara juulurde subaha, o wayro fuu be janaaba maako, yeeso o wara juulurde o yiwo, ɗo bo ɗum wonnata mo suumaye, ngam lattake Annabiijo sallallahu alaihi wasallama ɗo wedda be janaaba, ɓaawo ɗon o yiwo o wara juulurde. E non kadi bo nder ko wonnata suumaye mettaago nyaamdu bana rewɓe defooɓe, masalan, o mettoto manda, ba haa gaari, o mettoto sukar, wala ko watta. Ɗo kam foti o foonda, o laara ɗum maatina walla ɗum maatay, kanjum bo moodiɓɓe mbi ɗum wonnata suumaye. E non nder ko wonnata suumaye nyaamgo ɓii Aadamaajo be yargo maako o yejjiti. Bana en ɗo cuumi banni o annda o hooci ndiyam o yari. Ɗo bo ɗum wonnata suumaye maako. Ngam Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, ko mo yejjiti, o nyaami, o yari, Annabiijo wi, "Falyutimma sawmahu." O timmitina suumaye maako. Annabiijo wi, "Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu." Allah ceniiɗo nyaamni mo, yarni mo. Kanjum bo ɗum wonnata suumaye. E non moɗgo tuuɗe bo wonnata suumaye. Tuuɗe no ɗe nastinirɗaɗe haa nder reedu ma fuu ɗe mbonnata suumaye. Non ñilɓere bo ta hartake a nastini ɗum haa nder kine ma, ɗo bo ɗum wonnata suumaye ma. E non lekki toɓɓi toɓɓi haa gite, kanjum bo ɗum wonnata suumaye, sakko ma nebbam hikam min baabi awla, kanjum bo wonnata suumaye gal jiha gite. E non kadi bo waɗgo pinaari, kanjum bo wonnata suumaye. A ɗo suumi a waɗan pinaari, moodiɓɓe piti dow maajum, kanjum bo ɗum wonnata suumaye. Yo derɗaaɓe, en ɗon haa lewru lattiindu suumaye, amma ɗum ɗon fototiri be naange lattiinge saatunge hitaande hikka ɗo. En fuu en ɗon ngi'a nge. Marɗo sembe ma to njamndi 11 waɗini tawa sembe mum timmi. Ngam maajum en ɗon nasiyano on lattiiɗo nyawɗo. Nyawɓe nyaw sukar, bana diabète masalan, to o nyaamaay o yaray nyalloy ɗum ɓillan mo. Walla nyaw ngongu non, to o suumake ɗum ɓillan mo, ndikka o acca suumaago man. Ngam ɗuɗɗum nder yimɓe mbi'a, yimɓe fuu cuumi non mi suumaaki na. Yimɓe man kam na sarɗiiji suumaye nangi ɓe, ɓe fuu ɓe yamɓe. An a nyawɗo na ƴamay ma. Allah cenɗo biɗo, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar." To a lattake a nyawɗo, tata suuma. Amma goɗɗo wara waɗa hujja, "Saare fuu suumi, mi suumaaki." To a do'ake, hakkilo ma ittake, tullatana. Yo ɗo sey ɓii Adamaajo laara ɗum. Ɗuɗɗum nder meɗen, walla ɗuɗɓe yimɓe ɓe ngenduɗen, goɗɗo en andi o nyawɗo non, o forsa non, be sakko ma nyalɗe lattiiɗe ɗe ngonduɗen jotta. Naange waɗata ɗo, boɗɗum kam to a nyawɗo. A andi nyaw ma man a waawata suumaago, nyaami yarto suumaye timmi, ɓaawo ɗon njoɓaaɗe, nga Allah cenɗo, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." E non kadi bo gal jiha ndotti'en be tampuɓe. Kamɓe man bo yaake feere ɓe ɗon forsa, ɓe mbi'a sey ɓe cuumo. Ba mbiɗen naane dalila go, yimɓe fuu cuumini mi suumatako na. Ta laar yimɓe, an laaran hoore ma. "Balil insanu ala nafsihi basira," ndaarana hoore ma. Yimɓe kam daaya haala muɗum, ngam ko moye fuu hoore muɗum laaranta. Yo ngam maajum fule rewɓe, ndotti'en, Kamɓe bo fuu to lattake ɓe mbaawata suumaago, ndikka ɓe ndaayo suumaago man. Ko waɗi bo ngam en ɗon haa période wa carga. Ngam derkeejo jamo ma en ɗon ngi'a naange man to waɗi midi, njamndi 1 ni pat sembe yimɓe timmi. Yo ngam maajum, kanjum man bo ɗum ɗon huucitine her maɓɓe ɓe fuu, ndikka to ɓe lattake ɗum torran ɓe kam, sariya kam wari ɗo na haa torra en. Ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Allah ceniiɗo waɗay gacce, wi'ay sey ngaɗa, sey ngaɗa. Huunde to nde naawi acca nde. Nangaram to a waaway taamoɗa. Juulgo to a waaway daraago serawi njooɗoɗa. To a waaway mbaaloɗa. To a waaway telloɗa. Diina men ɗo feeti. Yo suumaago man bo na doole. To a waaway, a nyawɗo, a ɗon tabbitini a nyawɗo, ɗo kam ndikka to a acci. Wa fil muqabil, goɗɗo feere bo nyaw is as non o waawan suumaago, ɗon tawa o ɗon yara, o wi'a, "Kay, mi waawata." Yo ɗo bo kanko bo o annda o ɗon dow danger, to o waawan suumaago. Yaake feere a tawan goɗɗo, o ƴama mallume na mi ɗon mari nyaw ni ni, o ƴama o, o ƴama o, to o heɓi ɗiɗo tato mbi mo ta suumani si, o heɓi wurtorde. Alhaali bo o anndi o waawan suumaago, yo o bo to o waawan suumaago, suumaye man torrataa mo. O sali suumaago ngam sababu woodi nyawyel o ɓaarori, o bo zunuba ɗon dow maako o hakkila. E non kad bo woodi kad bo gal jiha derke'en yaake feere bo naawgo naange ɗo tawa yimɓe feere suumataako, ɓe mbi'a naange man saati. Yo ɗo bo goɗɗo man to o suumaaki ngam saatugo naange, o waawan suumaago man kanko bo zunuba hewtoto mo. Yo ngam maajum derɗaaɓe, lewru suumaye ɗum lewru teddundu. Ɓiɓɓe Aadama en juulɓe kaɓa mbooɗa her maaru mboota. To ɓii Aadamaajo anndi woodi no gedde ɗo waɗano o tuuba nder lewru suumaye. Ngam to goɗɗo o tuubay nder lewru suumaye, salaf en mbi ɓe ngiyay wakkatiyel ngel ɓii Aadamaajo o tuubata. O ɗuɗɗina haa lewru suumaye man janngugo Qur'an. O ɗuɗɗina naafe. O ɗuɗɗina sadaka. An ka o ɗuɗɗina kuuɗe boɗɗe. Ngam ɗum lewru lattiindu teddundu. Yo kuuɗe ɗiɗi moodiɓɓe mbi ɓii Aadamaajo ɗuɗɗinta nder lewru suumaye. Naafilaaje, ngam Annabiijo man qaama Ramadana, be hokkugo sadaka. Ngam Annabiijo kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Yo kuuɗe ɗiɗi ɗe ɗo moodiɓɓe piti, ɓe mbi ɓii Aadamaajo ɗuɗɗina ɗe ngam yaama Allah ceniiɗo jaɓa suumaye maako, e yaama o hokka huunde famarde Allah ceniiɗo sona mo mbarjaari Allah ceniiɗo foondo en her maajum. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamkumullah. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة.